ko adi kala emin beltoramin ene wodi to fuɗɗi kono ala to wawi hadde kadi emin ñaagui jomiraɗo subhanahu taala o nde wawata ɓeydude won ɗeɗo golle wonno Alaji Abou Ndiaye waɗira ko sibo Allah e nelaɗo mum yo Allah yommo jobdi moƴƴiri to galleji ɓurɗi towde e nder aljannaji vraiment emin weltarami kadi ne wodi to fuɗɗi ala to haaɗi guila oɗo programme fuɗɗi mois de juillet mimi noddi Alaji Abou Ndiaye gam wullitade Goudiry wuuro ɗe caɗele ɗe guuri ɗiɗo duuɓi emin gonduno caɗele gandanɗa hoorema banggue ndiyam kono on waktu Allah newnan ko joni Allah newni ko adi kala mi salmini délégation arɓe ɓe woni délégation Abdoulaye Walla Ndiaye directeur général Abou Ndiaye min meeɗa humpodir hay sa Allah goto kono mi yetti population arɓe woni waɗaɓe invité guureje ɗe kala garɗo e bismama min Alsana an ala ko mbawmi wiide Goudiry wuuro mato ko Allah adi hoolade mi yimɓeɓe kooli kam mbaɗi kam toon mi weltimi e hoolade makko kanko nani o noddi kam téléphone wi Alsane Dia galle ƴetta jawdi délégation Abdoulaye Walla Ndiaye woni directeur général Abou Ndiaye ɓe mbaɗa kastari ɗum tagui ndiɗon ɗum kadi teddugal ma an Abou Ndiaye gattuno kam hakke haala ka juuti somin mbi min dara ɗo hande komin kaala komin foti haalde ko gasata min jetti on min jaari on bisimilla moon Abou Ndiaye bisimilla ma e nder wuuro he ngati min beltima no feewi caɗele fof amin gondi he caɗele ɗe min gonduno fof Allah itti a itti hol ɗum min ngala ndiyam debbo so ala ndiyam wuppata debbo so ala ndiyam lottatako debbo so ala ndiyam alara yahata mi ɗon tan kaɗami esamene ɗo ko ɗon tan kaɗammi kono noon debbo kam so ala tan ndiyam Allah ne seedi ala ko wawi wonde a ittini min tampere a ittini min joote a ittini min tuundi a ittini min kala ala komin galda minen rewɓe Goudiry wuuro kono délégation o tuggumi ko gar Goudiry ha yetti monsieur le maire mi salminima Diallo anda yeddita koye golle he mi salminima mi daari jammo e Gurel Baye sernaɓe men nan ɗon jooɗi ne giwi Gurel Baye e Gurel Seydi Mali ɗum ɗon fof ko hakkude ceerno e ceerno jooɗiɗo onon fof min jetti Allah min jetti on hunde fof noon ne waɗi sababu e sabunde ene jogui to yiwri hol ɗum Abou Malal Mourel ɗiɗo garɗo duwa o ko on de saabi golle ɗe ha no jaari ni tarwore min jetti Allah min jettimo min jetti Allah min jetti Coumba Ba onde kadi ko jogui délégation ɗon seɓɓe rewɓe wuuro ngo fof ko kañum jogui gueɗe mum kala to wi debbo daro kala to wi debbo ñallu ñallat kala to wi haɗa haɗɗo haɗat min jetti Allah min jetti on miɗen jaari Allah miɗen jaari on Abdoulaye Walla Ndiaye Abou Ndiaye Diatta min jetti Allah min jetti on salamu aleykum on merci e commune mo Koussan hande ko weltare mawde e nder Koussan diwan Koussan Goudiry wuuro ngam jaɓɓade dokkal Elhadji Abdoulaye Walla Ndiaye e gardugol CDO woni Elhadji Abou Ndiaye e calminama e juurama e ñagama duwaw gandede koɓe gaddani en ko koko ɓoyɗen dartude joni mi nani baydina haala min commune am guure jeeɗiɗi ne hen mbanno branché koye forage multivillage mo Goudiry guure nayyi keɓetano hen ndiyam fuɗɗore ɗen ɗo wuuro ngo gonɗen ɗo jehen Gurel Seydi jehen Gurel Baye jehen Sinthiou Mbaylaji jehen Gurel Gaba jehen Sinthiou Moussa ɗi guure fof keɓetano ndiyam en jejjiti Sinthiou Alassane donc hande wona ɗeɗo guure kokka ko monsieur le maire hokka ɗum ko ballude maɓɓe e commune e maire mbiɓe on jarama ko ponnoɗa wadde sa waɗanama tan waɗa wiide ko jarama
jarama Elhadj Abdoulaye Wole Ndiaye jarama kalfinaɗo golle ɗe woni Elhadj Abou Ndiaye directeur Dakar FM somi jarama wiya compagnon par ce que haju passé o ko minen gonduno toon e an mi sikki eɗen gonduno délégation goto merci on jarama joni noon heddi min de komi ñagoton tan ñagoto o ɗiɗo forage uji ɗi mbatton sene wawi wonde multi village noon kon nawɗo ɓuuri ɗiɗi ɗo so ummima ɗo so ɗo to heɓaka ye ha to kankurel seydi sen keɓani asde toon forage mbaɗen multi village ya ha to ɗum ko monsieur le maire haali ñaguini population mum mi anda noon kamɓe koɓe jiɗi so ɗum ɓenni so ummima ɗo ne wawi hande ɓuurel ɓayi o Sinthiou Moussa one ene wawi hande Sinthiou Mbaylani ɗon wonani kilo ene wawi hande ɓuurel kala ko heddi fo wona forage multi village ko ɗum de ñaaguimi on sene wona mbaɗene kam ɗum so wonatani min mbaɗa demande beele ɓuure keddiɗen ene keɓa no mbayɗi haalini korka nden hitande korka fandinowo gonɗo hydraulique ɗo wi ko addo min pawnanma o andami somi wujju o anda somi ñallu ko mbaɗmi fof mi addi hay batte ɗum waɗi réunion batte fof min mbaɗi min ƴattotomo mi wulanimi hen sani wima a ñaami kalisam yarlaki mi yabaki par ce que so wiyama korka ne daro rewɓe surtout rewɓe babaɓe soɓe mbaali forage no ɗum wayata worɓe babaɓe no waɗata ɗum wonata nde o haali ɗum e weltima gaddumi kono hay batte on ka haali an ko goto wi ko joni foɗa merci a jarama fondation Ablaye Ceerno Wole Ndiaye so ɗum ɓenni heddi enen heɓɓe ɓe ko jama keɗɗen de jama jaggen ha feewa moften ha feewa kutara ɗen no feewi hokkede ene weeli kono jogade ha feewa ɓuuri weldene beele ne waɗe duuɓi dudal e mbino ndema ceeɗuna min mi waɗino ɗo sarde ko bonnimo o ala ndiyam mona lawol ɗo so ɗum ɗo waɗama joni ndiyam waɗat toon babaɓe mbattan ɓokkude ñebbe e kala e ñaawa eyyi hay jalluɓe hen keɓat hen seeɗa eyyi kono monsieur le représentant de la fondation ha joni minen ñaagode wona ñaago ko mbatton ko mballe min hen oɗon hen kono ɓeyde de ko ɗum min ñaagoto ɓeyde forage uji soɗon mbaɗa laawino minen jiɗi on kaldunano yette ma o haali pour naɓe wuuro ngo ko probléme naɓe wuuro ngo ko probléme sene wawi yettade ha ɗon en mbiɗen ji pour raɓiɗine tan min jaari on so ɗum ɓenni somo paye hoorde ɗum ko min wi ndewe ko visite de courtoisie tubakoɓe mbi visite de courtoisie jeehe ko ɗum tarɗimi calmine sous préfet ko salmina toon jaam ñal yawum hatta o hokkude kono teddugal ene weeli ɓayde kanko woofi arrondissement o soɗon naana arrondissement mo mbiyima assalamu aleykum min gari ko min e kaari ɗum ɗo min jiiɗi waɗande ɓeɗo ɗum woni visite de courtoisie ami ko ɗum ñaagui onoon visite de courtoisie ɗum min mbaɗanno toon ɗum min tardini ɓe mbino so gari jettuɗon ɓe calminen ɓe ɓe wiya on bisimilla hay ko ndiwaɗimi ɗo ko ɓe noddi kam mbimi hey gande ari kor ceerno Amadou Tidiane to woni to nulaɗo makko yettotako ɗo mbiyan ko ni ala gande ari kor so woni on dartat koye gonde eyyi onoon ko ɗum ñaaguima on chef délégation sen jeeyi ha toon soko janggo soko fawa janggo jetteɗe ɗon calminoɓe mino woni
chef de CTO min ngari salmindema min ɗanni animaɗe wassalam soko on ko juumi en mbiɗa ñaagi on yaafuya on ɓuri keɗen ɗo de commune am wiyani koko département wona yaani kono laƴɗo fof ko bagge mum tekkinta min hande ko wonimi ko commune am département wona yaaji de jemne ngakki hen de hande a subir kake c'est bien ñande ceerno elage abou ndiaye nde wi to 7e anniversaire damal gandal to ɓurimi ɗo komi elage ɗo foral juuɗi ɗiɗi ñangun mi ɗanaki hakkille belewal koye fete ñebbe e gudiri wono dimi ene heddiɗe mine binde ɗo ɗumi ɗone ɗon somi yoɗɗo mbi binde ñagude haɗa kadi ñago toon noon ñagono tan ene wawi hebde ene wawi wasa hebde kono ko commune o heewi commune Kousan heewi on jarama weltima mi wi on bisimilla e nder commune to Sinthiou Moussa so possible mi ara toon toon ene koye commune am jeeya hande mi wi on hande ko hande am journée hande o toon ko Sinthiou Moussa koye commune am jeeya toon so mbaɗi ɗo forage o mbaɗi Sinthiou Moussa ɗum addani on wiide Sinthiou Maylaji sena forage multiplage waɗi ƴetto Gurel Kaba oɗone ƴetto Gurel Ɓey oɗone ƴetto Gurel Seydi so goto heɓa ko toon e dartanenne Sinthiou Alassane wassalam on jarama no feewi mi weltima mi salmini ceerno mi salmini kadi ceerno en porteyat wa Sinthiou Moussa kañum e to aynimari to ziyam to wassalam merci barakatuhu bandiraɓe Gudiri wuro naaɓe bandiraɓe ɓundunkoɓe min calmini on e inde fondation ceerno Wolle Ndiaye mo ganduɗa ko fondation Alaji Abdoulaye Gounas Ndiaye walla wiya Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye Alaji Abdoulaye Ballo Ndiaye Allah dimin ɗo e gardugol hoorejo fondation section Madina Gounas woni Alaji Abou Ndiaye cukalel laaɓa juuɗe mo ganduɗa ko hoola hokka moƴƴini ko hokkano ko gila o feeñi hakkunde makko e Alaji Abdoulaye Gounas Ndiaye golle ɗe peeñi Abdoulaye Gounas ko gollannoɗo Abdoulaye Gounas ko ballannoɗo Abdoulaye Gounas ko nafannoɗo kono nafoore nde wawi yettade yimɓe ɓe foof jiiri guiti goto ko daare juuɗe Alaji Abou Ndiaye eɗen kaala e inde délégation garɗo ɗo wiide Guliri wuuranaɓe min gari jokkude moon en ɗam e yettinde ballal kaw Abdoulaye Wolle Ndiaye ɗo e nder wuuro he forage mo ganduɗa ene jara ko ɓuuri 100 millions walla koye abbiti ɗum tawi addira ko saabu Allah e nelaɗo mum Cheikh Ahmad Tidiane tawi wona politique wona dartude huunde wona sohlude e mon huunde so wonko sohli ko duwawu e kala saaha ndeke noon Gudiri wuuranaɓe on dañi huunde mawde nde ganduɗa neɗɗo wawa qimade ɗum eɗen ñaago Allah noon huunde nde dañɗon nde Allah rokkata on wawde marde ɗum ha mbawon naftora ɗum ɗo foti naftorede ɗe en jetti Abdoulaye Gounas mo ganduɗa wi jawdam ndi ko dañmi ko dañanmi ɗum ko miskineɓe mahi jumaji mahi jamaji mahi jangguirɗe waɗi hen ɗiɗo boyli ɗi ganduɗa neɗɗo wawa limtude ɗum woydu hen foof so haalama million ngaji mum a tawat ɗum ɗo gowɗen yiide ko politicien ji ene gara mbaɗane min ɗum ɗo min dokka on ɗum ɗo gowɗen yiide ko laamu wiya mbaɗane min ɗum ɗo min dokka Abdoulaye Gounas wi jawdam ndi dokkirami on ko saabu Allah mi waɗani politique mi sohlani hen politique mi sohlani hen mantede cohlumi tan ko yon duwonomi ɗo eɗen duwono Abdoulaye Gounas yo Allah junnu gurdam makko kono eɗen jetta Alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa o waɗi servir foof no foti rokkede ni goto foof o rokki ɗum hakke mum goto foof o rokki ɗum fodde mum kadi hay goto woyranimo haame Alaji Abou yo Allah yettin fandade noon Gudiri wuuro e inde fondation dental Daga on ɗo fondation ceerno Wolle Ndiaye emi mbiya on jogoroɗe jaam nana fuɗɗo joni so Allah haaji ma on jiiɗo machine ngaji gara joni tiwoji gara joni ase joni yula joni jara joni naftoɗon ɗum garanta Abdoulaye Gounas Ndiaye on jarama tawa calminal ɗi eɗen gardina ɗum khalifaɓe diine wonɓe ɗo ɓe
eɗen ndewno heen e calminaal ɗi khalifa aada jooɗiiɗo ɗo o hono monsieur le maire. Monsieur le maire nan ɗo omo ari e inde laamu ngu fof no fotiri. E yettogol makko ɗo jooni o wi o waynima sous préfet arde tawtorede oɗo kikiɗe. Monsieur le maire a jarama, min calmitimama. Min calmini dendagal ko rendi ɗo e guure ko. Kono kadi min calmini jeunesse o, président jeunesse o haali ɗo haala mbaɗka fayida no fewi. Kono ne min calmini ko min tawi ɗo e presse e nder région de Tambacounda. Ko ɗon ne kadi min jettinta weltare amen e ngal ɗo moɗon jaɓɓugal ngoɗo terto ngo tertiɗen men, ngal ɗo jaɓɓugal juɓɓugal e ngoɗo bismango teddugo fuɗɗude almameɓe ha e kanko monsieur le maire ha e hedditiɓe. Min beltima hen no fewi. Jaafoɗon noon min potano ƴeftude ɗo konngol sabu temps o rokkani. Temps o rokkani konnguɗa min pota ƴeftude konngol sabu junnade. Kono tan mamin tottit konngol ngol ceerno Djibika o yettinana en calminali ceerno men khalifa men Cheikh El Hadji Amadou Tidiane Ba. So tawi en gayni dokkiten konngol El Hadji Aboubacry Siddiq Ndiaye PDG mo Daka Média, en même temps gardiɗo fondation ceerno Wolle Ndiaye hande oɗo kiƴe. O yettinana en konngol kaw El Hadji Abdoulaye Wolle Ndiaye joom fondation o. Tawa hankkadi ala ko fawtetena e hunde so wona duwaw sabu saha o heedi. Hada assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Djibika. صلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم ناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره على ما أعطانا من نعمه وكرمه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله sallallahu alayhi wa sallam. Caggal yettude Allah e julde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ñaagare jomiraɗo subhanahu wa ta'ala weleede makko yowen e ceerno men cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e dendaangal halifaɓe makko e mo qaddameɓe makko ha yetti ceerno men Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Mo ngannduɗaa koye waame muɗum gonɗen, koye du'aawo makko e barke makko enen fof koyen almuɗo makko. Si ɗum yewti eɗen jettina salminaade ceerno Ahmad Tijani mo ngannduɗaa ko jiyaal Allah moƴƴo, jaaɗɗo, newiiɗo, jurmotooɗo, baawɗo wallude no miñiraawo makko tedduɗo o wiyete ni hono ceerno Ibnu Umar omo yima mbo o wii ceerno men ceerno Ahmad Tijani sinno ko lekki ñaamateki wonɗo sa ari ha e lekki ndunkoɗa heɓde cetal ngal naayota ha ngal ɓattuma keɓa ɓesnore wonde hen nde ñaamaji radiyallahu ta'ala anhum. Yo Allah junnu balɗe maɓɓe. E so ɗum yawti ko yettude Allah e weltade e jiyaɓe Allah tawtoraɓe nde ɗo jonde fof ene woni ko jonde moƴƴere, jonde ɓeydare, jonde kumtal haaju. en kadi tinno jettori men monsieur le maire jiyaɗo Allah jooɗiɗo o mo ganduɗa kanko Allah subhanahu wa ta'ala halfini nokku o. eɗen gandi Allah juumata kala mbo ardi e nokku tawata ko omo haalde e ardade nokku o. si ɗum yawti eɗen gara e jiyaɓe Allah tedduɓe ɓe Allah wurtata e wadde golleji moƴƴi no wiire deftere makko teddude nde walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama al muhsinin. Allahul azim. Jibral subhanahu wa ta'ala o wi ɓen ɓe ganduɗa koɓe tiɗniɓe e moƴƴinde e gollude golleji moƴƴi eɓe jogui ɓerɗe moƴƴi e anniyaji moƴƴi mamin ɗumen pewnu e laabi amen ɓural, laabi amen pewƴi, laabi amen ɓeydare, tawa kadi ko laabi amen barkinɗi, kono kadi tawi ɗen gondi hikma woni ñeeƴal. sabu eɗen gandi ngo wuro gahgo ngo woni en ndewi nokkuji kewɗi kono nde wonɗo hikma Allah e pewnugol Allah
e joktingol on jiyaɗo Allah anniya makko ɗum tagi joomu en ceeka e ladde ngara ha nokku goƴƴitiɗo ɗum ɗuɗo mankaɗe ndiyam Allah wurta ɓe e wadde ɗon ndiyam ndeke noon subhanahu wa taala omo jogii ballal makko fewde e jiyaɓe makko ɓe ngannduɗaa ko ɓe moƴƴuɓe si tawi ɓe gummima eɓe golla ko moƴƴi Allah udditata ɓe peeje moƴƴi e miijuuji moƴƴi waɗa kadi hawridinaaɓe ɓe golla golle naftooje si en mbi ndiyam noon ndiyam ko hunde mawde e aade sabu aade tagaa koye darajuuji 45 ɗi ngannduɗaa ndi tagore nde fof ko heen ɓi mana iwa taga baba adam adi limol makko ko 45 darajuuji 45 heen o taga ndiyam itti heen 42 heddi tati boli leydi ƴetti heen gootel hendu ƴetti heen gootel jeygol ƴetti heen gootel de ko neɗɗo so darima tan kanko ɗo woni ɗo ndiyam ina e makko leydi ina e makko jeygol ina e makko hendu ina e makko kono 45 ɗi fof ko ndiyam sa ƴetti 45 moye 42 plus 3 ndeke ndiyam ɓuri jogaade doole e bani adama ɗum te ko ɗum hunde mawñe no feewi eɗen ñaago Allah wi Allah yettir golle ɗe yo Allah moƴƴin golle ɗe yo won ndiyam barkinɗam ɗam ngannduɗaa si on kala jarɗo heen ma Allah waɗi makko cellal waɗe makko haqqille moƴƴo wannama kumtal haaju kala ngesa ndoosaɓe heen yo Allah waɗ ɗe ɓesnoore he barke ɗi jaahi rasulillahi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kono kadi nayi ɗi e beyi ɗi e baali ɗi e kaake ɗe kala ko yeri heen yallah yo ɗum yañ ɗum barkine ɗi jaahi qur'anil azim emin calmini emin juuro emin jetta kono emin jetta jiyaɗo Allah o ɗo biyeteɗo Alhaji Abou Ndiaye sabu Allah wonko hokkimo neɗɗo wonko gardotoɗa tawata ko wonko Allah waɗi e ngaadima sabu kanko so ummima hay goto heddata ene wayno yimɓe fof ngari ɗo seereɓe ɓe e almuɓe e naalankoɓe e journaliste ji kala façon neɗɗo o addi hen so goto so ɗiɗo walla so tato ndeke ɗum ko holluɗen kanko omo yaadi yimɓe fof ɗum noon ko yaajde ɓernde jomiraɗo subhanahu wa taala wino rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam walaw kunta fasdan galisa al qalbe lan faddu min hawli an rasul sallllahu alayhi wa sallam moƴƴudema e teddudema fof sawnino paaɗo ɓerɗe jonaɗo hoorema tan yimɓe fof dogano ɗo goppuma ndeke noon neɗɗo wono wawa adda yimɓe ma dogol ɓernde yaañi ɗum tagi mbawi toon yettudema e jaarudema eɗen ñaago Allah nde ɗo moƴƴen yo Allah nawrule yeeso yo Allah yoɓ Alhaji Abdoullahi Wole Ndiaye bi jaahi rasulillahi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e bandiraɓe min calmini on ko ardi fof min calmini almami nokku o lomɗiɗen ceerno e dental ngal fof min calmini kadi mawɗo wuro ngo woni chef de village o en calmini sukaɓe kamɓe rewɓe fof kadi en calmini monsieur le maire salminano ndu o fawɗuma juuɗe sous préfet yettina préfet yettina gouverneur ha yetto ministre de l'intérieur ha yetto mawɗo leydi Sénégal en calmini bandiraɓe taweteɓe ɗo fof ko mbiɗon ni gila e jeyndiyankoɓe ha e naalankoɓe maggiyankoɓe e kala mo ganduɗa ari ɗo goto fof salminama jettama kadi bismama siki haala ka wona ko juutata saabu ko fonno haalede ko fof bandiraɓe adiɓe haalde ɓe kaali min gari ɗo hande e Goudiry wuuro e inde kaw Elage Abdoullahi Wole Ndiaye ko kanko neli min ɗo kanko kadi wi yomin gar ɗo min gari ɗo ko yamirore makko amin gari kadi e yamirore ceerno men khalifa men ceerno Elage Amadou Tidiane Ba yo Allah ɓoynimo ɗo e jeese men kawino wondi e cellal kaɓe kisal ɗum waɗi amin mbiyon Allah jarama on jarama e jaɓɓungal mon jodgal jaɓɓungal mon kewgal fayida amin gandi kadi wona minen jaɓɓaɗo ko ceerno jaɓɓaɗo ko kaw Elage Abdoullahi Wole Ndiaye woni ko jaɓɓaɗo woni sababu gargol amen ɗo no ɓe mbiri ni ko musidɗo men ɓinguel mon hono Tokara Abou Taraware Abou Malal Taraware mo ganduɗa ko kam woni sababu jokkodirde amen no musidɗo Alassane wiri ni ko kanko wonno vidéo jurminiɗo sanne ko on ɗon vidéo yettimin yetti kaw Elage Abdoullahi Wole Ndiaye wi wonde jomin mbattu Goudiry wuuro e guure ɗe ganduɗa ko 35 poɗɗe waɗɗede forage uji e oɗo projet mo gonɗen yaade oɗo saaha joni eɗen gandi o waɗi 24 forage 23 forage e dubullaji jewtuɗi
o watti joni 45 ɗo ɗo min jarta e mon hande e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie o rokkiri hen ko 56 forage e nder hitande wotere ɗum ko yettude Allah mbaɗa juuɗe ɗum waɗi noon onon Goudiry Guri naaɓe on keeɓi hen no ɓe mbiri ni Mouhammad Sy wi on joni ni forage o ko forage dernière génération forage o ko kala ko ɗum namdi to banggue gasgol e nder leydi hay so tawi ko 300 métres ma ase ha keɓon ndiyam de golle fuɗɗo fuɗɗade so tawi ɗum gasi to banggue satodo o dokkoɗon ko satodo mo 50 métres cube ko ɗum woni ko dokkoɗon ina hen solaire wona courant watte waɗete ko solaire ko watte koye nangue ko Allah sartanta en mbawi hutorade ɗum e kala no jiɗirɗen ɗum waɗi noon so ari no Hammadou Sy wiiri ni woni hen nafoore men tan enen ko rende ala huɓɓude ala ñibde ala kala ko foti waɗede hen ko machine ngaji ɗi jogorɗi ɗum koye mumen ko heddi ko enen ndenen beele hissa beele heddo beele nafoore nde en wawa hen duumade eɓe mbiya on noon Allah jarama on jarama min nani kadi ko monsieur le maire haali ko mbiɗa heewide kala saaha mi haalnimo kanko Alassane mi haalni Abou kala wuuro ngomin garata mi wiyat ko adi amin gara walla ko adi yimɓam ina gara ko adi fofo kalne almami mon kalne joom wuuro mon kalne maire mon kalne sous préfet mon kalne préfet mon kalne gouverneur mon sabu ko kamɓe Allah rokki teddungal e ardade leydi hay so tawi Allah rokki Kawal Abdoulaye Wole Ndiaye ngalu luƴimo e ngalu mum omo jogui teddungal laamu ngu kamɓe jeeyi teddungal ngal ɓe jeeyi ngal dokkeɓe woto min gara wuuro hay woto so wona to on kalni maire haalna sous préfet haalna préfet amin mbawno ɗum wadde kono minen min mbatta ɗum sabu ko yimɓe guure ɗe ñaagui min neɗɗo noon so ñaaguima kañum mbawɗa rokkude so tawi neɗɗo o rokkama noon rutto e maire haala wonde minen de min ñaaguino min dokkama on haalna sous préfet haalna kaari so wona minen dokkata hamin gayna kadi min dutto e lamɓe mbiya wonde min dokki onon rokkaɓe ɓe so min dokki on ko adi amin gara e mon mbaɗe lettre ji mon walla mbaɗon koyɗe mon jehon e autorité ji gardiɗi leydi ndi goto hen fof tedduno ɗum kabron ɗum won ɗon keɓingal o teddugal ko adi amin gara yimɓe kadi ganda wonde ɗum wona politique o waɗani politique min jaadani e politicien hay foddade e politicien min cohlani somin gandi neɗɗo ko politicien min jordata ko somin gandi ndewirta e amen ko sabu politique en gondata hande e janggo sona ceerte sowona ɗo monsieur le maire wiiri joni ni ɗum ɗo ko ni jiɗɗo ɓamtade nokku mum woyata ko kanko yinno wadde o heɓani o heeɓi goɗɗo poɗɗo wadde so waɗi o ara o yetta ɗum o ardani ɗo sabu politique ala o ardi ko saabu wonko yinno wadde o heɓani o dañi ballo bara o yetta ɗum tagi monsieur le maire a jarama min nani guure kalɗa ɗe so Allah jaaɓi so tawi foro suƴƴi darnama mamin ƴeew peeje foof so tawi guure ɗe mbiɗa ɗe ne mbawi wonde hen Allah jarama hara leɓɓe garino ɗo so golle puɗɗi maɓe gartu ɗo so ɗe gasi kadi maɓe gara kala ko wawi hen newade ka Abdoulaye Wole Ndiaye wi ko yomin guittu yimɓe e caɗele yomin guittu yimɓe e ɗonka so tawi force uji ɗi mbawi ittude Allah jarama so tawi ɗi mbawa min ɓennino force uji guure goɗɗe ha ko jiɗɗon ko wawɗa tade so hawre ewidata jomiraɗo dan kala ko heɓa hen koye hoddiro Allah kala ko heɓaka hen kadi koye hoddiro Allah kono kanko hay hunde ruttata ala gaddomo ko ɗaɓɓande walla ñagude o wiya en tampi walla en dokkaji ala pawi no hoddiro Allah e jamiroje Allah so tawi Allah ne hoddiri Allah ina jaaɓi wona so Allah hoddirani jaɓani enen foof ala ko mbawɗen hen ɗum noon duwontanmi kam ka Abdoulaye Wole Ndiaye nde Allah jutlato gurdam makko heddamo ɗo o wona ɗo beele ko jiɗɗen ko Allah yettiri ɗum ko heddi ko mbiyon Allah jarama on jarama guila subaka oɗon ɗo enen foof en gottaki si ɓe tampi job ɓe ko nanti hen kadi min poti watede ko Sinthiou Demba janggo amin dawana so Allah jaaɓi wuuro men Aynimaɗi gam hawrude e ziyara o min dewat kadi fet ñebbe ɓenne kadi keeɓi min mbiya onon foof tan Allah jarama on jarama ha laabi goɗɗi haralle ɓe gaari no ñanden ɓe jii nokku o maɓe gartu ko ɓooyani ɓe puɗɗo golle ɗe so Allah jaaɓi kala ko heewi ɓurata lebbi nayyi taw Goudiry wuuro on ceetateɗen ndiyam so hawre